na ɗon afo na ɗon siidi na ɗon dooro na ɗon baaru na ɗon siidi na ɗon haadi na ɗon alpha na ɗon sadio na ɗon dahiru na ɗon deybu na ɗon sori na ɗon badara ɓe fuu ɓe fulɓe no ɓe fuu inɗe fulɓe no ele rewɓe du a tawan arandejo on hono debbo afo so wittake hono dagu fatima en yaade fuu a tawan no woodi debbo arandejo ele fulɓe noon noddire sira ayo noon ɗum nodditeɗo maali a faami ayo ɗiɗaɓ on noddire kumba tataɓ on noddire penda nayaɓ on noddire takko a faami woɓɓe na nodda ɗum jilla woɓɓe na mbiya leñi goɗɗi na noddira ɗum jilla a faami ayo joyoɓo on noddire daado guere du ɓe mbiya ɗum gubo eley leñol gon eley jonkay ɗemle goɗɗe ɓe noddira ɗum gubo kamon daado kamon joyoɓe les rewɓe quoi a faami ɗum ka jonkay yo timmay mais na woodi inɗe kewɗe jonka Allah e wakkati on wawa heƴude fa tawe nodden inɗe ɗin fof fa ɗe kawra a faami jolle na woodi du inɗe goɗɗe a faami na on dikore a faami ele rewɓe toon dikore daɓɓel kodda laala sadio malaɗo ummu ummu o kay yo arabu hawde ayo na ɗon acca wona aicha acca na woodi a faami dialli na woodi toli na woodi maña na woodi a faami billel na woodi a faami muña na woodi ruguy jaari banduru a faami liddel jubudu madina a faami jeeya a faami raabi a faami banel a faami tokka sebo boolel ɓeeɗo fof le inɗe noon le inɗe rewɓe ɗon inɗe rewɓe ɗe neɗɗo suɓata to yiɗi fof daara tokka dow fina tawa ƴetta inɗe ɗe jeno takkana ɓiɓɓe mum ayo a faami komi ɗon ay caggal ɗum ɗon ana woodi inɗe noon ɓe addata hono laruji ɓe gatta inɗe ɗen tagu hono joni noddiraɗo korka waɗa famille laru noon jonkayi lewru dimaɗo lewru korka nawana aya na woodi du nodditeɗo julde a faami mo laɓaɗo ñande julɗe a faami jenguɗo kam won jonka jomum a faami lebbi ɗi bittake ko jomum waroy wona jenguɗo wona jenguɗo wiyetena ay na woodi du lelɗo ay ɗum ɗiɗe fuu yo inɗe noon a faami eley inɗe eley laruji ɗiɗɗe laruji noon laruji ko a takkali ɗon neɗɗo tokka ɗum a faami komi noon a joni hono fulɓe ɓen yo a tawan noon leydi fuu e iri fulɓe muɗum kan won noyi mi haalinoma hono en gaɗiri émission arandejo mi holli mbimi pullo noon no dari dande hono ko takkata non to wari fuu na faami komi noon a tawan kam artoto nana haala gonga na faami komi noon amma a tawan heddiɓe ɓen so ɓe daari fof ɓe tawan fina tawa fulɓe ɗo weeli ɓe sanni fa waɗa jomum nana kam du natana haala fulfulde na mantoro kam yo pul so yonka so rewi fa rimi fuu a faami so waɗo ɓeygu fuu ɓeygu natana hokka ɗo en jonka jammoje fulɓe ay ɗon noon ɗaɗol muɗum fuɗɗatana oño fa wara nata e ɗaɗi fulɓe na faami komi noon ay delle jonka fa fulɓe wono fulɓe sénégal ɓe si a daari fo a tawan sénégal Gambie Mali Mauritanie na faami ɓen ɗon a tawan pulaari Guinée pulaari Sierra Leone a faami pulaari Guinée Bissau ɓen ɓe feere no fulfulde machina a tawan Mali Burkina Côte d'Ivoire Ghana kam haalta fulfulde machina ɗemgal ngal si a nani fof a tawan ɓeeka fulfulde mumen na nandi sanne na faami komi noon ɗemgal mumen na nandi sanne ay fulfulde ɓe mbiya ɗum fulfulde nden du feerere noon nden Gambie Guinée Bissau Sénégal ɓen kalta fuladu ama fulfulde noon mais fuladu a tawan ɓen sino kalda hemen en pamata koɓe kalda sa neɗɗo fokkina hakkillo muɗum awa fulfulde borgu ɗum Benin Burkina Faso Nigéria doni an a pullo Benin min pullo Burkina gonga awana amma eɗen pamida ayo ay joni on fulfulde ndu liptaku gourma a faami komi no ɗum noon a tawan hono soɓɓirde Burkina Faso liptako a ɓen noon fulɓe ferɓe ƴuɓe faro Mali ɗi ngari naati jonka soɓɓirde Burkina to ay ɓen ɗon mbiyete fulɓe liptako ngari jooɗi jonka nan tawi e doori en seeno en ay ɓen ɗon yaadi jonka fa naato a yaaga ay ɓen noon ɓen mbiyete yimɓe liptaku na faami komi noon ayo fulɓe liptaku ɓe
a tawan fulfulde liptakude a tawan Niger noon na haala fulfulde nden ɗon Burkina na haala Mali na haala Côte d'Ivoire na haala mayre Ghana na haala fulfulde liptakude a faami fulfulde Sokoto a faami nden lettugal yimɓe lettugal Nigéria Tchad ɓen kalta fulfulde Sokoto na faami komi noon yo fulfulde central a faami Afrique centrale donc a tawan Nigéria na haalde Cameroun na haala nen ɗon Tchad na haala nen ɗon a faami ayo fulfulde na ɗon wotere na mbiye Adamana Adamawa yete ya ɗon Nigéria Cameroun Tchad République centrafricaine et Soudan ɗen kalta haala nden fulfulde a faami ay fulfulde wonde na wiye Bagimi afa Bagirmi ya Bagirmi fulfulde Bagirmi nde a tawan noon haalta kena République centrafricaine to e Tchad e Soudan ɓe kalta nden fulfulde nden ɗon ko ɓuuri hewde aussi ɓen ɗon gewta fo en nanta fulfulde mumen en koccan seeɗa en nanta ay fulfulde Soudan a tawan fulfulde Soudan ka Soudan tan yaawi haalede na faami komi noon ay Soudan fulfulde Soudan nde ndeka eɗen boɗɗi nande par ce que en pamirta fay seeɗa amma fuu yo fulɓe ɗon a faami amma noon na ɗon hono Rwanda ta fulɓe na gon toon Rwanda kanon ɗum a faami to mi nana ɗumen hinde président maɓɓe kanɓe hoore muɗum wiya o pullo no yo aɓe kamɓe du ɓe pullo da maɓɓe fullo noon ɓe kalta fulfulde ɓe kalta fulɓe kalta o tutsi ayi ase fulɓe noon ɓe laati ayo fulɓe noon ɓe laati si a ndaari ɗum fay so jiiɗa neɗɗo maɓɓe a faama o ka pullo ni gonga a faami koye ɗum ayo ɓen ɗon gattaka e ley haalo e fulfulde amma no kamɓe ɗaɗon mumen ɗaɗo fulɓe no ay ni wonno worde to woɗi min jetti sanne Cheikh El Hadji Amadou Diallo en e bayani lobbo to e gonga ɓe mbike wakkati meɗen ɓuura e noon hanne te en koccan noon ɓen jogiiɓe leñol pular no gatten to ko fulfulde ne moto e dow annar fuu ne laato kanne bo ɗengal ngal ɗo gattetegal e dewte nokkuje ɗe fuu lallaw ayo bisimilla ko jinnomi hollude ni alhamdoulillahi hannden o on omtanimin dambule no watta fa tawe fulfulde a faami heɓa yaaja heɓa yiya yeeso leñi keddiɗi ɗin wona koɓe jiiɗa nande fulfulde wona koɓe jiiɗa mantorade fulfulde noon enen edorto fay haalde fulfulde nden e hoore muɗum fa joni ɗemgal ngal si en tinnaki jonka fay fulfulde nden waran na timma e ley andal meɗen Allah walla en jolle sey tinnoɗen na faami jonka tinnoɗen ummoɗen daroɗen saabu Allah waɗi no watta joni o fa tawe ɗum balla saabu télévision ji na ɗon internet na ɗon kulle ɗe fuu na ɗon joni o jonka sey nanggodiren de tawe pullo fuu to woni fuu laato pullo a faami fay so fulfulde moɗon ona seydi tawe laato pullo ay fulfulde nden ɗon joni Allah waɗoy jonka himɓe kawrti fuu gaɗo fay kaala fay fulfulde wotere tawe nde nantata hakkude mumen fuu leyɗe fuu mi yetti sana Cheikh Amadou Diallo an e garki ladanogal e télévision anon laatiɓe anon bo wonɓe watti hakkilloji muɗum e dow fillaka ɗo gonga hannde ɗo men daranto min mbiyan kadi en Allah holla en ñalande woyre min gara min jokka e fillaji lobbi ɗiɗo ɗi en illa danogal e télévision mi yetti on sanne en mbiyan Allah holla en jango awa goton illa danogal ɗamen ɗo en e ɗengal meɗen fulfulde